weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to awqali jeeri awqali waalo hayre law yaare law ko on waktu yoni ha to dumga law e nder galle jaggal cam e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal koninkoɓe ɗiɗo majjunoɓe gila ñande asende hen goto ɓandu mum yitama kikiɗe hanki o jinnaɓe ɓen koninkoɓe hande kucciti e jaydeli gam hollirde yidde mabɓe ko yo lelawal a waɗe hena to leydi Mauritanie kikiɗe hanki o hoorejo leydi ndi fawi hayre mum gam mahde kene tolno e nogas ɗiɗi école taw koye nder Nouakchott to leydi Mali teskama état islamique nana tan ɓuura ɓeydade ɓattitade gawo caggal nde ɓe jani e base doga molto en haaɓe jooɓi toon pittali sappo neɗɗo taw ko jamburiyanke to leydi Guinée Conakry États-Unis d'Amérique erima wonande pelle civil en kame dawriyankoɓe nden ɓeeɗa nde nottoto junggo weeɗago laamu ngu kamɓe kala nde ɓe kaldata jaam artaya leydi ndi kabruji men ma naw en to Burkina Faso Côte d'Ivoire Ghana ma en jaaha to Togo nonne kaka ha to Togo Tchad ma en jaaha to Afrique du Sud kame joolama jaɓeri kabruji men ma naw en ha to leydi Gambie koddanene Abouba ma artanen e jillu hoorejo leydi ndi woni Adama Barrow ma en jaaha to Guinée Bissau kabruji men coftal balli ma aranen hen Oumar Dembel Diallo to Qatar wonande kippodiroje tona musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Hammad Keccila Lakkono to cewela awqali ko jinnaɗo moma duttiɗo Huley Amadou Niang to Bemba awqali ko mawnuma duttiɗo Farmata Amadou Niang to leydi Gambi ko mawnuma duttiɗo Seybatou Amadou Niang to Dakar ko mawnuma duttiɗo Mamadou Makhtar to Congo ko mawnuma duttiɗo Younous Sarr to Côte d'Ivoire ko denɗuma duttiɗo Amadou Ibrahima Sarr to Côte d'Ivoire ko ɓiyuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal awqali jeeri awqali waalo kala jaltugola aduna ɓiyiɓe hen banggue miñiɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue dendiɓe hen banggue biyetenoɗo Jali Hammad Niang yalti aduna wendogo alhamisa hande o to cewela awqali ko hande o wira to cewela awqali kanko na Jali Hammad Niang jinoɗo aduna hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi kam yalti aduna ñalawma hande o wira hande o toon to cewela awqali weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugola ceerno Habous Diallo nelde duwaw dendagal ɓesgumo ko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen no ɓattaki o ko goto e sukaɓe makko biyeteɗo Amadou Ibrahima Sarr tawiteɗo to leydi Côte d'Ivoire. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune jaaɗindo ɓalawale danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitta rewɓe rokkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattaraɓe dewle kala ɓe arsigaji men uddi ceerno Djiby Sy ne yawren warɓe ustaraɓe goragu ceerno Djiby Sy ne safra asmo diabète tension koyɗe guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗiɗi jiiɗa cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji
ceerno Djiby Sine andina dendagal kilineɓe mum kala leydi mbawɗa wonde e kala wuuro mbawɗa wonde e kala région mbawɗa wonde so tawi on pamodiri hay sinno arani omo wawi noddema leɗɗe ma hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal e nder yontere he kala o tawate koto galoya noon to galle biteɗo galle Jula woɗɗani radio galoya ngo. so tawi noon ko ñande altine ene heewi tawdemo to wuuro men Jum. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so tawi a yiiɗi wannede listihara fo inde ma inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. listihara wonɓe nder leydi Sénégal ele dendagal leyɗele taari ɗum ko temennayyi mbuuɗu waɗirte. kala jiɗɗo noon neldude en omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money ko 77 653 03 67. kala jiɗɗo jokkodirɗo ceerno Djiby Sy noon so tawi koto banggue appel numéro makko leydi Sénégal ko 78 163 24 82. so tawi ko leydi Mauritanie ko numéro makko WhatsApp jiɗɗo jokkodirde makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum to gonɗa ene mbawɗa wonirde foof leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni. omo andini ɗumen kadi base makko tawteɗo to Nouakchott ene golla hano hannirta ni. ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0012. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu 0013 mbiɗen ko 48 10 0013. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni golel teyya ko ha ko moƴƴo iwru kento coordinore ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teyya ko ha kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel teyya ala rewam ala effet ko ha ko woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkito ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. sa yiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa. sa yiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe wotto woɗɗo joni joni. so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54. so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43. so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88. so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbadden dando faade safara gorel teyya. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase nayi jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosoje to lore mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe son jeehi to YouTube son tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe walla ni weltare TV ma on jii toon tengade mbaɗen abonné ma on mbaw yiide kala ka ene yaha toon guilay buuɗalir meɗe coccorde jorgo miijoji ha e kumpite mon kala duwañeɓe ɓe leydi Sénégal taw ko duwagne taweteɗo e poste Kër Ayiba ne tawi nokku bileɗo Saboya ɗon noon ɓe pawi juuɗe mabɓe sagataɓe ɗiɗo kene tolno temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe jeenayi e tati kilo hakkude huuɗo bonko ko kame médicament ji contrefaçon woni koɓe jiiti toon ɓe noon darima yeeso procureur tribunal mo Kaolack ganduɗa ɗum jarmuɗum ma yahoy temedere 19 million taw ganduɗa hen 16 million ko huuɗo bonko ko tan temedere tati e ko fawi a million ɗum ko leɗɗe walla mbiyen poɗɗe contrefaçon woni koɓe nangi ɗeɗo hen balɗe woni woɗɓe nangaɓe ko toon to nder gueeƴa dande maayo nokku bireɗo goh mbaja ene to goh mbaji ne tawe e nder Saint-Louis e hoore mum kene tolno e 19 ɓen wannoɓe embarcation mumen waɗaɓe embarqué e nder laaɗe gam yidde ɗannade ɗanleɗe ndewani lawol hawre laana mabɓe yuwi kamɓe kala ɓe paabama ñande nogase tati woni ñande mardi nde sanga 23h ñande mardi nde sanga 23h woni talata jawtuɗo sanga 23h ko nden ɓe jiita ɓe nawa to suudu safara kono ɗo saaɓe tawe e juuɗe police ngam loskoji mbaɗe hen mintareɓe ɗiɗo majjuɓe guila ñande asen nde yanoɓe awoyde ɓe jiitaka ha o saaha mo gonɗen hen goto hanki ɓandu mum yitama woni sergent Fulbert Sambo kañum ɓandu mum yittama taw kadi ko janoɗo awoyde taw ko janoɗo awoyde bamum sukaɓe tato kanko noon joom suudu makko holliti wonande kala saha mo hewno awoyde to Cap Manuel kono kadi ala kala ko heɓannomo toon ene holkisi yatawala goɗɗum ko kewi hen kono kadi holliti hen ñamata yarata o saha mo gonɗen ko wona ɗum ko goɗɗo o ko Dijje Badji kañumne suwata o yiitede jinnaɓe mabɓe kucciti e nder jayndeli hande gam hollirde yidde mumen ko yo leelawal waɗe hen siftinde on wonande tribunal Dakar yamirino ko ɓuuri yawde yo enquête luggo waɗe hen holko jeeyi sababu majjugol mabɓe mbete koye dossier ji wonande on jayndiyanke biteɗo Papa Ale Niang walla ala wona ɗum ɗona bateau jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi toɗɗima biyeteɗo ceerno Amadou Sy mo ganduɗa jayndiyanke ngana nabbaji naajo gonnoɗo to RTS taw kadi ko keptinaɗo no fewi gonɗo e dawrugol ƴamino ko fati banggue mairie mo nabbaji siwol kam hanki toɗɗa taw toɗɗima ko mawɗo leydi ndi oɗo saaha woni directeur gardiɗo agence taw ko presse inniraɗo APS mo leydi Sénégal goɗɗo toɗɗaɗo ko maire Jalambere to Kolda on noon woni Mamadou Saliou Sow kam ganduɗa kañumne toɗɗama woni directeur ASP mawɗo leydi ndi halfiniɓe ɗiɗo henna nokkuji kala keddoɗen ha joni koye Sénégal jeheten koto suudu tuma woni tribunal mo Dakar udditi subaka hande o ɗereji Kabiru Mbodj mo ganduɗa kan woni patron wari neldirteɗo haalis ɗum ko caggal nde tumano to Paris lamorgo leydi France ne waɗi toon viol sukaɓe rewɓe tato kono ngolɗo henna lawol ko baaɗi ko tuumimo on noon ko Malika Aissata Sissoko kam holliti ɗum wonno koye lewru décembre 2017 dossier ji makko gudditama subaka hande o to Bambey toon kadi ko oto waɗi toon accident kanko on dognanoɗo oto nden o perdi contrôle o sokke yimɓe tato hen goto wasi fittanu yimɓe hen ɗiɗo gañima gañande musde no fewi ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo Kër Mortina ene tawi nder département mo Bambeya tato hen ɗiɗo ene gañi hen gañande musde no fewi goto wasi hen
a fittandu moma suudu sarɗiyeji hanki jagorɗo celal balli yeeso ɓena sarɗiyankoɓe hewɓe sarɗiyankoɓe garti ha tente sarɗiyankoɓe lundo garti ko fati banggue cumuji baɗɗi e nder leydi ndi Sénégal taw waɗi koye nder hôpitaux ji ɓe jaññima hen no fewi ɗum ko caggal nde o dari hollirde golle makko 2023 beele wo ɓetene jar golle makko kala oɗo saaha tolnima e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi milliard pawɗo temen nayya e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi million ko préje franc CFA biyaɗo teɓ hanki ko Cheikh Ahmed Cissé mo ganduɗa ceernajo pewnowo leɗɗe jarateɗe ɗum ko caggal teskede mo e kala saaha mo jogui konnguɗi beñiɗi taw ko konnguɗi saaha kala kerƴuɗi e nder haqqille no fewi portimo plante noon ko Jamra ma Makhtar Gueye ɗum ko caggal nde wono toyi hanki cyber criminel wonande yaltindemo konnguɗi faade almameɓe kame jumaji e jamaji kala haalde hen konnguɗi oñiɗi ko wayno wonko watte toon wona hunde yonde yoɓɓe en cooɗa laafaji ɗi hinde kappotaji ha heewa mbaɗat toon e subaka he noon caggal nde o joɗodi hanki e on loskowomo holliti jayno nde wonande o wi o nanata wolof no fewi ko ɗum woni ko hutorto mbeɗa yimɓe ɓuuri wawde famde ko yiɗi haalde ko e wonde kala ko hande o darato e yeeso procureur en cuwa hebde taw so tawi o weddama e kaso walla o accitama ma en a gartoy hen ha joni keddotoɗen koye seɗen keddoɗen koye Sénégal gartoten keddoɗen ha joni koye Sénégal gartoten ko fate banggue Mame Mbaye Niang jagorɗo ko fate banggue tourisme leydi Sénégal hanki waɗi conférence de presse muɗum ɗum noon ko caggal nde Ousmane Sonko tuumimo wonande catal ngal wo ardino omo dirtini toon kene tolno e 29 milliard holliti wa accirta noon mawo portumo plante kono kadi mawo hollira hen lelawal lamgal cer ha ɓuura a labtude jeheten ko aton to Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo ha hande hebloji ɗi ceerno Jalal Dine ardi ha tenti ko fate banggue saria kame pulaar kala ene jokki ha o saaha mo gonɗen toon to wuuro teddungo Madina Gounass ɓe ene wayno ɗiɗo dumunnayi fodde ɗeɗo balɗe tati walla nayyi ko ɗo wona e jamanere e gardagol ceerno Jalalu e no gandirɗen ni fedde andudine ma hitande foof e hebloji ɗi ɓe mbaɗanno ma taw Allah hoddiri hikka ko ɗo ɓe mbaɗi ɗum e golle ɗe noon puɗɗima e fodde ko tawtorɗen hen ko e jetti Allah no fewi ko compétence mawɗo won hen jangde nde ko guila less tan ha rowirde mbiyen noon heblo ngo guila fuɗɗode ceernajo tinnima no fewi ko ene wona e heblo ko ene jangguine e duuɓi 6 programme mum yaltinama ɗo te programme o ala ko heddi dendagal cengɗe to banggue jangde foof yaltini to banggue ɗemgal kala so yama ɗemgal ene yaaji faccire mum heƴata ɗo enen kalten tan ko udditgol ñalawma ɗi banggue hiisa guila fuɗɗode ha wortode ko hon noon banggue rendo so yama no yaaji cellal en taaridi en e foof ko hon noon kadi to banggue faggudu dendagal cengɗe ɗe foof e diina o kam haalaka ko ɗum woni gorondi golle ɗe ɗum foof humpito mum ene waɗe ɗeɗo balle jiida e banggue sariyawlu guiɗinama no fewi to banggue deftere risala to e banggue andudine ma holno ɓe potta wawde jangguiniroyde saabu eɗen gandi kamɓe foof koɓe jangguinannoɓe kono noon holno ɓe mbawata rokkirde bindanɗe ɗe ha janggoɓe ɓeydo famde e raɓɓiɗinade tan ene waɗi fayida ha ɗon tan wawi hayde fayida o ɗeɓata wawde sifadede ɗo koye micro Amadou Sambalo wonno ɗiɗon ñalɗi heblo jokkuɗi hande toon to cuuɗi men Madina Gounass taw koye ɗemngal pulaar taw kadi koye saria e gueɗe goɗɗe kala heblo ngo noon ne yaari yeeso no fewi sen giwi toon to wuuro teddungo Madina Gounass jeeyeten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garandim subaka hande o toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama e dennangal hettotoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno armée Ziguinchor kamɓe de ɓe ummima yaade to e Fooñi yaade e Bignona yaade e frontiére Gambie holko nayɓe toon sumoyde ɗiɗo guese yamba ina wayno ɗe ɓendi kono ɓe kawrito e robe laaɓe ɓe mbaddi garmi ngara ñande talata tuggandema tisubarde juula ha heɓanma alarba e waktu 11h ko nden piyanɗe ɗe deƴƴi
kamɓe fof wonɓe ɗon e diwan hay goto mabɓe rendinani yitere saabu piyanɗe ɗe ko armée de lour en keɓani bila mayɓe hen noon walla belsuɓe nde mbawɗe hebde fof ma en kaala yimɓeɓe ina kuwa jappo kamɓe de ɓe kaali ɓe mbi ɗo wonɓe ɗo Ziguinchor hotoɓe ɗotto grève o yeeyoɓe commerçant ji ñamde ɗe ɗum ɗon nawarani ɓe ɗum ɗon noon eɗen gandi yeeyoɓe magasin aji ɓe kamen mbaɗani grève e yeeyoɓe gueɗe goɗɗe ɗe kamen jadani e grève o soto Colobane ɗum de ko neɗɗo meɗen kono ina nde ko suuɗetede omo waddi toon e joom suudu makko holko addi probléme mataw ɓe pin kanko debbo o wimo addu coodi en mburu o wi so tawi ko ɗum ɗon yo bamma yo nelde ɗum kam jaadaɓe soɓe dañi gueɗal mumen bottari o waɗi peke makko e peeje makko o hacciti kanko e ɓiɓɓe makko gorko o haccitaki o wimo addu dépense nduggoyen o wimo yo bamma nelde o waɗi peke makko e peeje makko ɓe gotti gorko o wottaki hirande wayi noon ɗum noon deke jamma o haaƴiri oɗo suka debbo nde ɓe lambi lelde o jaggi suka debbo o haɓɓi ɗum ɓoggol o waɗi ɗum ñawore bojol o wahliti o fiita ko ha ɓerde makko nde ɓuuɓi o ƴetti birket o sumi indi ɗiɗi ɗi foof ina wayno oɗo suka debbo nawama nan to e hôpital ina safre kanko noon sandarmori en jaggimo joni noon plateforme rewɓe ɓe mbi wonti yaware oɗo violence ɓurti tampinde rewɓe ɓe e dewle men ɓurti ɗum noon yo laamu ngu waw darade ko ɓuuri yawde yaccade kala baɗɗo ɗeɗo gueɗe yo jaggu soke haade maayi hoto yaltu ɗum woni koɓe kaali ɗo henna ɓe daari yo laamu ngu daro ko ɓuuri yawde yaccade Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yallah koye waldegal Amadou Issaga Keɓe Ziguinchor mboto e dendagal nokkuji kala ko on takkusana yoni ha ton to Guinée Bissau gonnoɗo hoorejo jagorɗe Guinée Bissau woni Aristide Gomis 2018 2020 cuuɗinoɗo caggal nde tuuma drog kam ene wonde mbuñaari kala feeñi oɗo saaha mo gonen ɗum ko caggal nde waɗano mandade arrêt international sen gewi to leydi Guinée koto Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie jeegomo hanki darima yeeso tribunal mo rooso ɗum ko caggal nde laamu leydi Mauritanie haɗi yeyde engrais taw ko batteɗo e pomme de terre on noon wona moƴƴo no fewi ko fati banggue cellal ɓalli joyoɓe ɓen ko yeeyoɓe goto o ko ndemowo ko ɓen goni wiyaɓe teɓ walla ni goto o ko jeeyowo joyoɓe ko remoɓe ko kamɓe goni wiyaɓe teɓ hanki ɓe rima e yeeso tribunal gam oɗo saaha mo gonen haɗede ɓe jagguiɓe ko police toon to wuro a hooso to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni batu jagorɗe hanki gouvernement mo leydi Mauritanie ƴetti pellital fewnidde wuro wiyetego Tintan ganduɗa tawe nder état mo hawdila harbi ɗum noon ko peeje ƴettanoɗe guila 2009 ha 2017 kene tolno e ujunnaji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi hectare ɗum ko caggal nde inondation ari dañi nokkuji kewɗi diƴƴe tuɗɗe kono ɗo saaha gam faabade wuro ngo ko ɓuuri yawde ko mahatade jeggude peeje holno wuro ngo wawata yaltude caɗele siftinde ɗon hewɓe cellinoma eggude galleji mumen kono ɗo saaha mo gonen laamu ngu ƴettata ko peeje mawɗe ha moni kala wawa dañde ɗo wawi hedde finoɓe to kiifa e kottari ɗum kolliti weltare mumen mawde no fewi taw koye cetal tambingal guura yalti koye gouvernement mo leydi Mauritanie ɗum noon ko wallide wilaya mo lasga wallide wilaya mo lasga wondi kadi wilaya mo Asaba kene tolno e nogase goo kel tolno e nogase goo ujunere temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom famille woni ko heeɓi nguura taw koye ujunere e temedde jeetati e capanɗe tati e nayyi taw ko toon nguura woni ko rokkira toon ngam on saaha ñoolaɓe beele mbawa wawde faabede ha keɓa nguura timmuka to leydi Mauritanie keddoɗen association sinima ɓe kolliti hanki ɓe jaltini capanɗe jeeɗiɗi e 5 million koppareji ugguiya kiɗɗe ɗe ɗum noon ko mahatade joɗorde mabɓe tawetede to Nouadhibou ngol woni goo guila cetal mabɓe darna 2007 ha yettiɗo gam hesɗitinde yoga e nokkuji mabɓe Al Akhbar holliti cetal tambingal sumgoji leydi ndi e wallodirde jagorɗo affaire étrangére ɓe jaltini kayitol hanki gam hollirdeɓe aɓe bindita wonande ɓen Mauritanie naɓe finoɓe caggal leydi Mauritanie taw ko yontuɓe wodde ko fati banggue sumgoji payaɗi wonande kala hen ɗo ambassadeur mo leydi Mauritanie wonani joom jokkodirta koye ambassadeur
mo leydi Mauritanie wondi e jimandi leydi mum hayso tawi koye WhatsApp moɓe dokkiri tongode mum jomum foti ɗereji mum neldi ɗon e balɗe ɗiɗi ma jabte no a yiɗirini hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani hanki kikiɗe fawi tufere ngam mahade kene tolno e nogas e jeetati anse école nogas ɗiɗi école premiére ngam wawde ƴellidde jangde leydi ndi kene tolno e noga kene tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi million koppreje uggiya kese ɗe woni ko lowa hen beele jangde leydi ndi ɓuura wawde a ƴellittade sete minitereɓe taw ko Arabie Saoudite naɓe mbaɗi jillu mumen nder leydi Mauritanie joɗodima e jagorɗo konumo leydi Mauritanie ɗum ko ɓeydude jokkodiral hakkude koñinkoɓe leydi Arabie Saoudite kame leydi Mauritanie ha hebloji kame gostodiri miijoji ɓuura wawde luggidde hakkude ɗeɗon a leyɗele ɗiɗi sen giwi to leydi Mauritanie Maroc roi Mohammed VI jaɓɓima hanki gardiɗo woni kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere woni Antonio Guterres to Rabat galle royal lamorgo ngo ɗum noon maɓe jewtiɗo ko fate banggue gurdam nokku Sahara occidental mo ganduɗa hande gadduɗo haala ha heewi yoga e nokkuji sen gewi to leydi Maroc ko to leydi Mauritanie paaɗena dawriyanke nottortoɗo inde Nuhu Togo kam woni jaggaɗo nde Dumba to kasso mo Bamako ɗum ko caggal nde dumbano toon to commissariat mo Sotuba ɗum caggal muɗum noon o wattidi koye niɓɓuru taw kadi jeeyi sababu ko konguɗi ɗi o yaltinno nder vidéo goto ene joofi hen biteɗo mahala taw kadi in konguɗi on yiɗani ɗum no fewi ko ɗum jeeyi sababu nanguedemo kanko noon Nuhu Togo woni gardiɗo landa Union pour la sauvegarde de la République woni USR mo leydi Mali tawete hande koye kasso jagorɗo Jam Kisal Beldala colonel Ismaila Wage waɗi jillu mum tokki dala gon jillu noon omo yaade sete towɗo no fewi woni haute autorité audiovisuel ko yidde darnude toon catal bureau ORTM woni télé leydi Mali tawtorede wonande tawtorede wonande algabsa al intaha woni gardiɗo taw ko aljawad tawetede to kiidala ɓenne kadi kolliti hen weltare mumen mawde no fewi état islamique oɗo saaha teskama nana tan ɓuura ɓeydade ɓattitade wuuro gawo ɗum ko caggal ñande altina jawtuɗo nde mbaɗi jangu mabɓe woɗɗani wuuro wiyetego Kadji haɓe jani toon ɓe duppi toon galleji kewɗi ɓe jooɓi toon kene tolno sappo fittandu taw ko sagata kono kadi ɓe jaɓima toon daabeje kewɗe no fewi yilloyima nokku o général Moussa Moriba Traoré holliti oɗo saaha armée leydi ndi foti ko yaccade ndenka taw koye nder diwan gawo sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry e rango ambassadeur mo leydi Amérique taw koye laamu leydi Amérique yiddeɓe oɗo saaha mo gonen ko pelle civil kame dawriyankoje taweteɗe nder leydi Guinée nde nottoto jungo weeɗango taw weeɗi gon jungo ko laamu leydi Guinée ko fata banggue dialogue national leydi ndi kala nde waɗata kaldigal hanki erima wonde landaji dendinɗi sembeji men batu jawɗo keñora ɗum ko caggal nde ambassadeur leydi Amérique yaltini ɗin konguɗi ANAD ko landa moɓodirka landaji kewɗi ne wonde FNDC taw ko société civile kame RPG arc-en-ciel timtimol kan landa ko Alpha Condé hande ko ɓuuri yawde mambat batu mabɓe gam joɗodade yewtidde hen toɓɓe jaaƴe no fewi to Burkina Faso janguji ɗiɗi mbaɗi toon ñande subaka altina nde subaka law hen jangu woto waɗi koye wuuro wiyetengo Safi yoɓima kene tolno e pittali sappo e nayo en jeetato taw ko jamburen mbara koye wuuro Safi subaka law jeegomo heddi ɓe mbara kotnogo ɓeɗo Marikia ɓenne kadi koye jangu wangu tona keddotoɗen koye ley keddoɗen koye ley keddotoɗen koye leydi Burkina Faso keddoɗen koye leydi Burkina Faso to Burkina Faso kene tolno e million suka yahannoɓe école
gila tan octobre no wiri loni walla ni no wiri softe ɓe kolliti kene tolno million sukanana jooɗi yahata école jeeyi sababu ko teskede worɓe jogitiɓe armeji feeñje e nder ɗiɗon nokkuji no feewi kene tolno e ujunnaje 5,9 école woni ko uddingol cimtol yalti ko gila capan tati go octobre 2022 ha joni koko darti ala kala ko gasi hen ala kala ko gasi hen haydara ha joni keddoto ɗenam koye caɗele africa to RD Congo jeheten nandiral heɓama dartinde fiyande jeygue dartinde nden fiyande to luwanda don batu o wanno hanki ko fate banggue hakkude armée leydi Congo kame rebel mo M23 wonande hande wonɓe e haare musde no fewi ɗo e balle ɗiɗi ɗo ha aljuma nde ɓe dartinta haare ko ɓuuri yawde e yaccade to Côte d'Ivoire ñalawma janggo no gase joyya société civile o ko yiɗɓe seppo ngam wullitade wonande ko fate banggue gurdam ceerɗama ko nonne kadi koolaɗo kuuɓal tataɓijo mo landa Laurent Gbagbo PCI kañum yowama e golle mum yoyimo e golle makko ko on biteɗo Laurent Gbagbo gam hollirde wonande ala kala ko tinno ko fate banggue kanko on biteɗo Rodela Beso Charles mo ganduɗa kam wonno koolaɗo kuuɓal landa Laurent Gbagbo yowama caggal kadi o dillata koye cetal société civile omo jee e ɗin seppoji taw tintinani landa makko ko ɗum jeeyi sababu alpha ko ɗum jeeyi sababu jafoɗona ɗum jeeyi sababu Laurent Gbagbo yowi mo kono Laurent Gbagbo holliti wona ene waɗi contre goɗon seppo Grand Bassam jango wannongu toon 13 mars 2016 ha yooɓi 19 fittandu hen jeenayo jeeya koye Côte d'Ivoire nayo jeeya koto leydi France goto ko libanais goto jeeya koto Allemagne goɗɗo jeeya koye nokku biteɗo Makdana goɗɗo koto Mali hen goto ko nigérianajo goto andaka ha kene tolno 33 neɗɗo gañi hen 16 neɗɗo nagganoma hen 12 ɗaccita heddiɓe ma daro e yeeso suudu ñawore ñande 30 nduɗo hen ñande 30 ndu lewru ha lewru décembre gam ñawore mabɓe ɗum jeeyi sababu nden kay kisala ɓeydama yoga e nokkuji jonde ko fati banggue yurnitade cetal tafalngal rendinde sembeji leyɗele jeeɗiɗi nden jonde waɗi to akara lamorgo leydi Ghana e tawtorede hoorejo leydi Ghana woni Nana Akufo-Addo nden jonde yuɓɓinama toon nden jonde yuɓɓinama toon ngam oɗo saha ko ɓuuri yawde kene tolno e ujunnaje ɗiɗi taw ko gorko sagata sembe hen ujunere joɗoto koto base nokku biyeteɗo Tamalle ne tawe e nder leydi Ghana ujunere heddinde tawɓe inniri oɗon sembe ko taxe fort ɗum noon ko yidde habtade kono noon ɗen koni koɓe neldete koto Burkina Faso kono ɓe kolliti jar koppreje poɗɗe waɗede hen ko 55 million koppreje dollar hakkude CEDEAO kame Union africaine kame Grande Britannique taw ngal ɗon cetal darno ko gila 2017 to akara lamorgo leydi Ghana tawete hen ko Burkina Faso Benin Côte d'Ivoire Niger nonne kadi Ghana Mali Togo ɗeɗo hen Burkina Mali ɗe tawete hen kono jonde wattidide heccanki hankide Mali tawtoraka ndeɗon jonde jeheten koto leydi Gambie taw toon coordinene Abouba eɗen gandi coordinene Abouba oɗo saha Adama Barrow woni koye jillu mum faggudu e nder leydi ndi gerto ma ɓeyde eyyi ko noon tigui jillu faggudude hoorejo leydi ndi wone wadde e nder leydi ndi kanko président Adama Barrow o holliri tan de hikka toon gerto ma ɓeyde ko wiyete ko itte e 28,000 woni ujunnaje nogas e jeetati dalasi ɗum sa qimima koppereje men CFA net ene hawra ko wiyete ko 304 300